e noon tigi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe hande oɗo to ñalawma alarba ene hawri e 11 lewru octobre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo ko tawon guesa ceerno Makkari alhamdulillah min dawol ngol gasi nde wiyete 1 heure taw makkari ndi soppama gasi alhamdulillah rabbil alamin ko weltare mawde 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 machallah ceerno weltima yulɓe beltima ndege ceerno andi de guesa makko ɗe so dawama no hannirta ni gasat e ñalawma goto e yar goto wadde on jii machallah weltare waɗi bandiraɓe nayyi ɗo daari ɓe ene poota ɓe hen ene mbaɗa feere ene jaaha machallah ñang alhamdulillah ni ko weltare mawde machallah ko weltare mawde no fewi machallah on jii machallah bandiraɓe yiɓe machallah on jii gese ɗe on jii makkari ndi gasiji gila law gollama golle tidde golle mantiniɗe torkal machallah mbaɗen j'aime mbaɗen abonné e chaîne YouTube mo Nangue TV torkal machallah ɗum ko weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin on jii machallah bandiraɓe retta goto weltare no fewi machallah alhamdulillah rabbil alamin oɗo ñalawma alarba machallah taw guesa ceerno yimɓe kala golli golle tidde golle mantiniɗe oɗo sahani ɓene koota wonon dañat bourtiraji ɗe ko galle ceerno ɗa en ɗo woni mbiya yo faat ɗon ha gotto kañum puɗɗo hoodde kamɓe ɗumnigol bourtiraji ɗe on jii machallah kala suɓal non bandiraɓe jetten tan e yebde a yawmen no Nangue TV e wadde chaîne e wadde abonné alhamdulillah rabbil alamin ko weltare mawde mon torgal machallah tiraji ma ina waɗi ko ñam cam ko garte lawol inchallah defara leɓe gonta kayte jarama de jarama machallah makkari de gasi soppama nder ñalawma goto alhamdulillah ɗum de wiyete 1 heure taw gasi ha laaɓi machallah ɗo e Madina Gounass guesa ceerno wiyeteɓe ɗofaba guesa en tawi funnague wuuro Madina Gounass ɗon guesa ko tawete alhamdulillah bandiraɓe gorkoe en yalti oɗo saaha gonɗen ko funnague guesa ba to sakket guesa ba gonɗen ga to basirde ga ɗon mbaɗino oɗo saaha machallah en jiɗi aywa jarama alhamdulillah en jetti bandiraɓe tan machallah ko weltare mawde ewa esraji jetta ko oɗo naɗa siftori makkari ni foti hectare uji kanum de ɓe mbino ko hectare uji 40 eyyi ko somi jumani inchallah hectare uji 40 kono ko Ousmane Bari ɓeto o ko on ɓuuri wawde laaɓede koko eyyi min andi tan kam ndi moƴƴi hono nde meeɗa wayri moƴƴirde haji meɗi hikka kam en dañi sagoji men alhamdulillah eywa alhamdulillah rabbil alamin Allah nde wonno e koye sen keeɗimo yamirorde tan en dañta ko metti en ceerno wino yen mbaɗɗo makkari yen mbaɗ cegel o guerte on ji ala hen fof ko wañi fof no fewi ene rewi lawol so wona no keccol ngol hay so janggo tan dawri duggere guerte en duggat guerte ɗe ɓendi eyyi joni noon no mbaɗɗen makkari ndi ina ñaagui dental ngal mbaɗen noon guerte ɗe tawa en tampani en kappani e on sanga yettode wodini Allah ma on keeb ko ganduɗon welede Allah e caɗele aduna fof jaltani en paamon ɗum ceerno Ahmad Tidiane ceerno kala ɓumnuɗo ɓernde makko wallahi mi wondi caɗele makko gasi tampere makko gasi wona aduna wona lakara ma haaldake ko caggal makko keɗɗen hol kulowo toon alhamdulillah rabbil alamin ni jokke ni min de mi seedo keetam mbimi ko yon jokku ni yamirore nde ɗo toppiɗuɗen de hande e janggo ha daranga daro inchallah allahumma salli ala sayyidina Muhammad jarama fewi mam Saydou jarama fewi ceerno Siraji Kunjama naɓe kadi ene tawe ɗo woppa aha aynmaji Kunjama wala alhamdulillah
siraji sise calmini men juurima Allah jarama ceerno Amadou Samba kadi ko fof minen jetta Allah minen jettina on Allah hande ko ñalowma wolde badiri machallah hande ko ñalowma wolde badiri ay ɓuuri ala ko Allah heddani e heccanki ceerno noddi yomi ar o wi sira ceerno Saydou hay hunde ko noddirmami so wona humpitade kabaru makkaji hono waɗi ceerno nde ɗibar juulaɗo caali ɗo wimo ceerno sira ceerno Allah junnu gurdam makko o wi gure seraji ɗe fof e Madina yo jantodir alarba o dawa ɗo ɗum ɗo makkaji o wi kam dawol ngol holno wayata no ɗaminima gas nde wonno himɓe ceerno kañum ala ko ɗum wimbo ceerno guesa ma tawde ko sira ceerno e ceerno Aliou Kane donkanima wona minen mbawanta guesa ma mba fa yaha tan mbaɗa ha tampa ceerno gatta o jali o wi mbaɗen duwaw tan ɗum noon en jii duwaw makko en jii duwaw makko en jetti Allah no feewi leyɗe ɗe fof ari fakkan pacana kantoro bisabor guine bisaw fof men jii ɗum ɗo hay gambi yiyama ɗo machallah eɗen jetta Allah noon meɗen ñagani on duwaw nde Allah junnata gurdam mon ceerno Amadou Samba hande hanki ceerno Amadou Samba lo hanki waɗi yontere ombo fawa o communiqué ko Baba Ousmane Bari Saydou Keita en e ceerno Aliou Kane en communiqué moɓe mbaɗi o yontere hanki ombo fawa communiqué o ɗum noon min jetti Allah minen jettina on Allah no feewi radio ngo ko ɓeydare tan e ko duwaw ceerno jaadi hen ɗum ɗo kam e hono ni wayri waade ni makka ndi ɗo moƴƴiri ni min nde mi meeɗa yiɗo gerte ɗe ko noon no ceerno Saydou Keita wini allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim minen noon minen gadi e yamirore ceerno Alpha Lenkerin e ceerno Abdourahimi Dia en Chérif Mama Saydou kon Darou Wijate kamɓe ñamiri men fof men gar men jantodira e moɗon yamirore sira ceerno jawma sallallahu alaihi wasallam machallah jarama no feewi machallah Saydou Madi Kunjam jetti jaadi Mam Saydou elle aɗa fuɗɗino haalde ko weltare tan duttanimi ko onon wonɓe e deftere e juɗal deftere e alqur'ana deftere alqur'ana ɓe mbi ko radio Dakar FM min noon mbimi ko juɗal deftere alqur'ana ƴettode woddani Allah yalla yoɓtede moƴƴere anniya ceerno mo wino ene yiɗi tawa so haali aduna ko ne nana o gila nden tawɗen Allah rokki en nde o yeehi laawol makko ngol addi radio ngo nde on banda hannde o dawri anda si oɗon kam oɗon nganndi on banda o dawri Allah rokki en ɗum yalla yoɓon moƴƴere yalla yoɓon moƴƴere Allah jarama Ablaye Wolle jarama yo Allah rokkumo tawede ko fuɗɗi ko yalla rokkumo tawede ko fuɗɗi ko o welto hawo jokka goɗɗum o gayna kadi o hawra hen e welede Allah e nelaɗum ganden tan kam enen kam o suuri en o walli en o teddini en o teddini Madina o teddini ceerno teddinɗo ceerno fof noon teddini ko dental ngal fof eyyi Allah yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere Seydi Ndiaye jarama allahumma salli ala sayyidina jarama no feewi machallah beltanama no feewi jarama no feewi machallah en beltima no feewi machallah en beltima machallah en nani ɗi konngudi jinnamen Baba Saydou Keita keltiraji made Kunjam machallah en beltimi no feewi en beltima nen kala machallah tawede ɗum ɗo kono gati ko weltare mawde no feewi e tawede ɗiɗo dawi machallah gasa kadi ha laaɓa bandira fof juuɓe fof beltima ha neftini jarama noon ko nder ɗuɓat machallah tottuma Amadou Samba tottuma Amadou Samba lo Bassirou Bari e tel bari gonga mam wallahi gore min paami ɗum min gandi ɗum ndeysan wallahi goram wallahi gonga wallahi gonga wallahi gonga wallahi allahumma amin allahumma amin ya rabbal alamin amin wallahi nene fot wallahi goram wallahi gonga beltimi jarama bari yal ɓeeti cellal
yalɓeeɗo afiya yalɓeeɗo afiya jarama no feewi jarama noon tigi bandiraɓe en ji machallah en nani kono kadi en paami weltare mawde waɗi e dawol guesa ceerno e oɗette ñalawma torkal machallah bandira fof gari e keewal kono kadi peewal ha goɗɗe mbawi garde o ɗeɗe saaha inchallahu mawla en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuɓal no bandiraɓe jokke tan yebde ayaw men mo Nangue TV ɗo e guesa ceerno Médina Bouna Assa e noon tigui bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ko hande wonno dawol guesa ceerno torgal machallah bawara machallah Allah waɗi dawol ngol gasi machallah gasi ha laaɓi torgal machallah en jiiya ɗeɗo bandiraɓe e jaseje machallah sappama gasi e nder ñalawma goto e nder kadi heure goto ɗo e Médina Bouna Assa oɗo ñalawma alarba machallah 12 lewru octobre taw ɗiɗi e nogas ɗi torgal machallah on jeeyi oɗo saaha bandiraɓe gon koye hodde on jii machallah bandiraɓe gon koye hodde wuttudungo Médina Bouna Assa ceerno weltima yimɓe kala beltima machallah on jii otoji ɗi torgal machallah machallah yoten kala nande dari darde tinde machallah darde lang en jii ko weltare mawde no fewi no fewi alhamdulillah bil alamina wadde yimɓe paami kam wadde so Allah newni guerte guesa ceerno ba kañum ko ni ñalam goto yimɓe ndendata mbaɗa ɗum gayna ɗum inchallah tawa hay caɗele goto ngala hen machallah ji bandiraɓe julɓe en kotir goto machallah kotir goto machallah wadde fayida sanne machallah en ji machallah alhamdulillah jarama de machallah on joɗima de jarama machallah alhamdulillah machallah no kandi ko fi haalay o tawi men koto gure kadaji ɗi e wurtude ngo Médina Bouna Assa kanƴe ko ndenɗi ɓayi dawol goto timmugol alhamdulillah machallah non ko weltare mawde no fewi machallah en ji machallah jarama de alhamdulillah machallah machallah joɗɗe mantiniɗe mbaɗi machallah machallah jarama de o beltanama alhamdulillah on beltanama no fewi machallah e golle mbaɗi golle tiɗɗe machallah alhamdulillah jarama de min joɗima on jii ɗum ko otoji ɗum ko motoji ɗum ko weli fof dawnoɓe guesa ceerno machallah woli golle faydinde machallah alhamdulillah bil alamin sa yimɓe ne doktana wuuro eno koota inchallah mawla so yeehi ha nokku kadi ma rewɓe daw gara kadi ɓoltude makkare ndi torkal machallah beltanama de jarama de beltanama alhamdulillah machallah beltanama de beltanama jarama de ay beltanama alhamdulillah ayo Amadou weltan men no golleji ɗi alhamdulillah no ɓalli ɗi nayi on dayi walla on dawani min dayi est ce que on liggimo noon min liggima seeɗa ha heewi omo ƴeew so liggi ɗon ala ɗo numéro ha Seydou Koumi holgonɗo Seydou Koumi Seydou Koumi ha addi numéro o jarama de Seydou Koumi dalla Mamadou Koumi sikani mi anda on de mi anda on aɗa anndi de ɓiɓɓoɓe majji ɓoyanni oɗo numéro Amadou Koumi joguimi de eyo Amadou Koumi jogui numéro eyi Amadou Seydou Amadou alhamdulillah rabbil alamin mbaɗen j'aime mbaɗen abonné mbaɗen like chaîne YouTube mo Nangue TV Sénégal
jom tappi tan waɗi chaîne YouTube Nangue TV tan sikala ma yi chaîne o bawa kadi barkenorade machallah alhamdulillah jarama de gati alaji jarama de yo jarama daddam no jorima alhamdulillah machallah jarama de jarama jorima alhamdulillah machallah bersalam de machallah bersalam jarama de no jorima jarama alhamdulillah anda sedama jarama amin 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 ya rabbi jarama de alhamdulillah masyaallah benjore de alhamdulillah jarama de alhamdulillah non tigi on beltana machallah mbaɗen sem mbaɗen abonné mbaɗen partagé chaîne men YouTube Mo Nangue TV minen min ɗo kon aadi ha sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi